Yes I, salam alaikum, salam alaikum à tout le monde. Bienvenue en tout cas donc nder Jama TV, haray DJ Dia, comme vous le savez en tout cas aujourd'hui on est là, donc haray hannde ko mercredi en tout cas, donc voilà, le 28, donc voilà, ko 28 juillet ka, quand même. Donc haray men salmini tout le monde, men salmini tous les téléspectateurs wonɓe ndaarode en tout cas, donc Jama TV, haray men salmini toute la communauté guinéenne, Rewa, Pullo, Soso, Forestier, Maninka. Donc haray hannde ko édition spéciale, comme vous le savez, donc haray situation oblige en tout cas, donc voilà, on a deux vedettes, hein, deux artistes en tout cas qui viennent de la Guinée, comme vous le savez. Haray meɗen programme, inchallah, fof newni jaɓi, donc bimbi julde ɗum ko on ɗon waɗde. Haray ko Grand Théâtre hiɗen jogii artiste ɓe molnaɓe. Donc voilà, à ma gauche, j'ai monsieur Mboma, donc à ma droite, j'ai donc la sister, elle s'appelle Kadiatou Lelouma, donc haray ɓe hewti ɗo e Dakar, Sénégal. E nder Jama TV, donc haray men salmini tout le monde. Kala faalaɗo waɗa e 78 ans, donc 116 ans, 116 80 82 38 ans, ça c'est le téléphone. 78 ans, 116 82 38. En tout cas, noddo men en direct haray yewtidon e artiste ɓe ɓe faalɗon ɓen, donc Kadiatou Lelouma kañum e Mister Mboma. Donc haray meɗen anndi noon Mister Mboma na koɗo Dakar, parce que fof ino anndi à chaque moment il est à Dakar. Donc haray la Mauritanie naade ƴettay tun Mister Mboma, après o salmina jama o, après landuɗen mo ko honɗum woni koyɗe makko kanko Mister Mboma ici à Dakar pour l'instant. Janngo ko Tabaski, inchallah rabbi. Haray Mboma, assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ye, no wayi no marsude? Alhamdulillah. A hewti e jam? Yettude Allah. Salmin auditeur ɓe ɓen. Haray wonɓe men e ndaarde fewndo o saa'i, mi salmini on mo kala ka jooɗori, mo kala ka jokki, e mo kala ko woni e waɗde. Haray ko en gooto telen ka piiji moƴƴi. Voilà. Voilà, donc Mister Mboma, en tout cas, à tout moment des slogans, en tout cas, slogan ji welɗi. Donc voilà, Mboma waɗay ha yona, donc Mboma gordo garda, bon, men aray mum quoi, en tout cas. Donc, haray sans plus tarder aussi, donc voilà, donc il y a notre sister aussi qui est là, elle s'appelle Kadiatou Lelouma. Donc, salam aleykum, Kadiatou. Aleykum salam, DJ Diaw. No wayi, ɗon e jam? Alhamdulillah. No marsude? Alhamdulillah. On hewti e jam? Men hewti e jam. Ok, salmine téléspectateur ɓe ɓen. Haray ko adi adi kon taw, men hiwrike ma DJ Diaw. Merci beaucoup. Men hiwrike kala e wonɗo ka équipe Alliance de Alliance de la Sous-Région, ouais. Donc haray miɗen weltaniɓe, miɗen hiwri jama on fop, na o ma o. Haray inchallahu, e ko saati kon no laati. Bimbi julde. Bimbi julde, Grand Théâtre. Grand Théâtre. Merci beaucoup en tout cas, Kadiatou Lelouma, haray salminay kadi le président en tout cas. Donc voilà, donc monsieur Bari, donc monsieur Jamal Bari Bantinal, haray men salmini on fota wona seeɗa. Sereji ɗi fof salminama, donc kala wonirɗo en tout cas de l'autre côté depuis la Médina. Donc il y a quelqu'un qui insiste en ligne, on va essayer de le prendre. Allô, salam aleykum. Aleykum salam. No wayi, hiɗon e jam? No marsude? Allô? Allô, oui, no marsude, no jemma? Alhamdulillah, inde mon nden? Ah, mi émission. Wawi, meɗen ni, inde mon nden? Ah, min ko Ibrahima quoi. Ibrahima, on ɗon annodude? Men Ouakam. Voilà, ko mbo yewtida, ko Mboma walla Kadiatou Lelouma? Ah, Sala salminde Mboma quoi. Ino ɗon Mboma, inno mo, allô? Allô? Allô, oui, assalamu aleykum. Waleykum salam wa rahmatullahi. Ko no wayi, boss? Ah, ça va, alhamdulillah. Hiɗon e jam ton? Ah, ça va, alhamdulillah, men meɗen e jam. Est-ce que hiɗon pari fii Grand Théâtre? Ah? Est-ce que hiɗon woni prêt fii face en face mon onon e Mboma e Kadiatou Lelouma Grand Théâtre? Bimbi julde, wa. Bimbi julde. Lendemain Tabaski. Lendemain de Tabaski, ouais. Tabaski. Ah, ok, ara men. Merci, merci beaucoup. Merci, frère. Ara ko waɗa ha yona. Ha yona nde ñande, machallah, ha yona. Voilà. Mais Balaji, ça heewi quand même. Ka. Ok, ah. Ok, grand. Mbeɗen abboyi on bimbi julde nani. Ok, inchallah, merci. Merci beaucoup, mon frère, ça fait plaisir en tout cas. Donc voilà, waɗe 78 116 82 37. Donc vraiment, merci à tout le monde, en tout cas, tous ceux qui nous regardent. Ok. Et arta e Mister Mboma, ok, Mister Mboma, la fois dernière, tu étais là. Donc voilà, on a fait pas mal de concerts déjà, on connaît Mboma, donc meɗen anndi. Donc tu es très chaud, en tout cas, sur scène, ça on le sait, mais hikka ko ɗum kadi ɓurɗa marande public on, parce que jama on à chaque fois ɓe habbori Mboma piiji kesi quoi, et puis man slogan ji kesi kadi quoi. Déjà, a gayni haala kan, jama on hino anndi ko mboni Mboma. Lahi, sur scène. Yo ɓe préparo kadi. Ko min fodi famɓe ɓen. Public on, mi fodi ɓe. Mi waɗay Grand Théâtre ko mi meeɗali waɗde e nder Dakar. Machallah. Ah, mi waɗay Grand Théâtre sur podium ko mi meeɗa waɗde hari e nder Dakar. On va prendre quelqu'un en ligne. On lui dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô? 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 Allô, oui. Allô, oui. On jaaraama. On jaaraama, hiɗon e jam? Ah, jam tun, no marsude? Suma balle. Ye, alhamdulillah, ko homɓe? Ko Barou Dieta depuis Dakar, Médina, rue 11. Oh, ça fait plaisir. Depuis la Médina, ça fait plaisir. Depuis rue 11. Ah, rue 11. Voilà, ko no fa, mo fa la yodde mum, Kadiatou Lelouma ou bien Mister Mboma? Eh, ko Mboma Bari. Mboma Bari. A salmina ɗon Mboma Bari foto foto wona seeɗa. Waɗo wa yonane. Mi salmitike, mi salmitike, mi salmitike. Honno fewndi? Ça va, alhamdulillah. Alors, Bari, c'est comment? Ça va, ça va, alhamdulillah. Est-ce que hiɗa woni prêt fii bimbi julde face en face, an e Mboma, Grand Théâtre? Ko jiɓi la mi annda juste ko on to woni waɗugol. Ko ɗum jiɓi lan tan. E ala, ko Grand Théâtre. Taximan ji mo ƴettuɗa wiɗa Grand Théâtre wo, an e Mboma on fottay to waɗon face en face. Ne. Ah. Ah, yalla, inchallah. Haray meɗen abboyi, on nani? E nani, ɗan tigi siɗan e jam. Merci beaucoup. Merci beaucoup, merci. Yette Bari, ɓe no weltana. Merci beaucoup en tout cas. Waɗe 78 ans, 116 82 38, en tout cas, accéder dans cette émission. Voilà, Mister Mboma ari a lancé là-bas, parce que jama no abbi ma Grand Théâtre, bro. Bimbi julde. An Mboma? Ah? Hiɗa habba bimbi julde, ko no préparanda famɓe ma ɓe? Voilà, déjà, wano Grand Théâtre. Ɗon anndi Mboma chaque année. Na fii mi ari Sénégal ɗo dey, hikka. Ko chaque année, lan décidi mi waɗa e slogan keso. Anndi mi arno Dakar, juillet stade Iba Mar Diop, waɗɗen bord à bord. Bien sûr. Ko on tan yaltinɗen, mi waɗa e haa yona. Ƴette on ɗon taw, si fewi. Allô, donc on va essayer de prendre quelqu'un en ligne. On lui dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô. Allô, oui, salam alaikum. Waleykum salam wa rahmatullahi. No wayi, ɗon e jam? Nara toon. No marsude? Alhamdulillahi. Ko homɓe? Ko miñirawo DJ Juma, Afia FM. Ah, ok, no wayi, ɗa e jam? Alhamdulillahi. Bien, merci. Inde nden ko? Ko Mamadou Iri Bari. Ok, ko mbo walla yodde, Mister Mboma walla Kadiatou Lelouma? Ko Mboma. Mister Mboma, waɗo ayo na, ina mo ɗo, ina mo alo. Allô, Yette Bari jo. Oui. Mboma, ça va? Oui, ça va, alhamdulillah. Ila e jam? Yettude Allah, ko honno fewndi? Alhamdulillah, ɗum ko bimbi julde ka. Est-ce que hiɗa pari waɗugol face en face Grand Théâtre, ka hoore podium wal ngal yiyeten ɗon, ngal nanɗen innde mum ɗon, an e Mboma? No laaɓi poy. Awa, meɗen prépari habbi on nan. Sa wi tun DJ Juma, a wi Amadou Demba. Yes, I. Ella waɗali, ko en gooto gram nan. Ay, fottay toon. Sa hewti toon tun, en waɗu feere an kadi haa waɗen face en face ka hoore podium nani. Laaɓi poy. Ko ɓitti wo, ko ɓitti yeto ɓe ko anni yaari, tawa e wawa yiidude ka hoore podium. D'accord. Ah, merci. Ko min fantiɓe ma. Ko en gooto gram. Minen haari Yalla ɗo. Yes, sir. Ɓe haari Yalla fof salminaama sabu mo hono famɓe wonirɓe ɗon ɓen. D'accord. Merci. Merci. Voilà, merci beaucoup en tout cas. Donc on sent que vraiment, donc voilà, les gens suivent l'émission. Donc, haray en tout cas, Mister Mboma, donc la Mauritanie de développement ji ɗin, donc c'est très important parce que famɓe ma ɓe no habbi ma quoi. Donc haray toujours ko ɗum wiyata famɓe ma ɓen. Non, wano mi fuɗɗora ma nane non. Ko arɗen Iba Mar Diop, yaltinɗen slogan. Waɗu haa yona. Mi waɗa e haa yona. Yes, sir. Artoyɗen Iba Mar Diop kadi yaltinɗen a ƴettay e lan. A ƴettay e lan, ouais. Artuɗen Douta Seck. Douta Seck. Ko ɗon yaltinɗen Jidira Bandi yiɗa wirtere. Ƴette on ɗon feƴƴen. Ok, on va prendre quelqu'un en ligne. Salam alaikum. Voilà, me sonde. Allô? Allô? No wayi, ɗon e jam? Jam ɗo, alhamdulillah. Kono fewndi toon? Alhamdulillah. No innde nen? Wella ɗo, no yaari seeɗa? Alhamdulillah, innde nen koy? Ah, ko Abdoul Karim Ouest Foire. Ok, Abdoul Karim depuis Ouest Foire. Ah, aray ko Mister Mboma mi faala yoddude ɗon. Ino ɗon Mister Mboma, ino mo allo. Oui, allo, mi notike. Grand Mboma, no wayi, kono fewndi? Ça va, ça va, grand. Ɓe ngure nde? Oui, aray ɗo, miɗo ndaarde on en direct, ɓe weltana quoi. E, no woodi ko mi woni on lanndaade, onon fewtuɓe lan ɗon, ɓe fewndo saa'i ɗo, ka direct ɗo. Est-ce que onon ɗon, no woni ɗon ɗon, est-ce que Aray, mi wuri ɗon kadi Kadiatou Lelouma. Kadiatou yurito mo. Voilà, est-ce que onon ɗon hiɗon pari taw waɗugol face à face onon e Mboma e Kadiatou Leluma? Ah, arata minen préparade quoi, aray bonata. Hiɗon waɗi prêt waɗugol face à face ka hoore podium wal ngal nanɗen innde mum Grand Théâtre ɗon? Ah, mbeɗa waɗi prêt, mbeɗa waɗi prêt, billahi wallahi. Meɗen habbi on bimbi julde, ɗum hawra e vendredi, ha? Ah. Bimbi julde e vendredi, partir de 21 heures, haray meɗen ka hoore podium wal. Inchallah. À grand moment, billahi wallahi. Nde ñande kadi haray no laati. Haray meɗen ƴetti elan. Onon kadi no ƴetton elan naɓoron. So ɗo yaade tun, fuɗɗoɗon e fana ƴettugol elan nan. Slogan keso, adda e o koy. Ah, ah, nden. Ah, ah, ah. Voilà, ko yo fuɗɗo e fana. Ko bimbi julde ka? Bimbi julde, ɗum koye vendredi hawrata. Ka julɗen fana o wo fuɗɗoɗon ɗon kisan ƴettugol elan. Yahon tawo milla jogiti elan. Ah, so Allah jaɓi, min naɓoray ko lella. Ok, merci, merci beaucoup. O wi ɗum, so Allah jaɓi. Merci beaucoup en tout cas. Donc voilà, merci les fans de Mboma en tout cas, tout le monde, tous qui nous regardent en tout cas. Donc voilà, Mister Mboma, slogan ji ɗi winoɗa. Ah, arɗen Douta Seck. Douta Seck. Créé aduna. Créé ɗen ɗon. Jidira bandi. Jidira bandi yiɗa wirtere. Kono sular. Ala sutura. Yes. Sular ala sutura. No laaɓi. Awa fewndo saay ɗo kadi ni Lagine. Slogan gooto no yalti ton. Ni sa wattani la TikTok fof, fayda ko ɗum wonɗa yiɗde. Mi waɗi ha taƴondirnoɓe fof hiwrondiri. Mo kala hiwrike gaño mum. Machallah. Nouveau song on kam mini ɗon, on jarama ayɓe. Miɗo weltani on, ko wowluɗon kon mi nanti. Ko waɗi wo mi muñño, mi muññora ɓay ɓe toñiila. Yes. Joni mo yiɗa ono dari TikTok no na on jarama ayɓe. Mo kala hiwrike gaño mum. A faami? Yes, I. Maintenant ɗo Grand Théâtre, différents concerts, ça va donner de différentes expériences. Yes, I. Kono concert ji ɗi woniri différent wo ko noon hakkilleji ɗin kadi ɓurtata yaajirde. Laahi, laahi. E ngal miɗo prometi ɓe, miɗo fodi ɓe kadi. Ɓay caméraman ɓe ɓen no toon, ɓe filmay, ɓe artira haa ka Giɗo Jama TV ɗo, ɓe waɗa kadi en direct jama o ndaara. Mi wii mi moƴƴinay ceinture wol mi naɓa ngol Grand Théâtre. Hara artiste jo hay gooto hari ɓornaaki sifa on ceinture. Hara ko min kadi moƴƴini ceinture on, na soodaaɗo kadi. Yes, sir. Mi moƴƴina mo kadi, mi ferma mo, o fermitotaako kadi ɗo e concert on. On va prendre quelqu'un en ligne. On le dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô. Allô, oui, salam alaikum. On jarama, Monsieur Diaw. Hiɗon e jam? Jam to, ko min Diarra e Medina. Ah, Diarra depuis la Médina, c'est comment? Ça va, alhamdulillah. Wiɗi, mi won ɓeeri Giɗo Jama. Ah, o, wiɗa? Ko min ɓeyngu Giɗo Jama. Ko a woni hombo Giɗo Jama? Ɓeyngu Giɗo Jama. Ah, ɓeyngu Giɗo Jama. Ii, ko min ɓeyngu on. Ano menen ko PDG amen on non. A duwaaka ɗum wolde ko télé ɗo direct. Mais no wayi de jam? Jam to. No marsude? Aha, ok. Ko hombo yewtata? Ko Mboma ka ko Kadiatou Leluma? Kadiatou Leluma, siɗɗo nena o. Ndeysaan, ɓe Leluma ɓen. Ok, innumo, salamu alaikum. Salamu alaikum. Alaikum salam. Ko honno wayi, ça va? Ça va, ɓe jam? Alhamdulillah, nana toon? Jam tun. Yo, ko honno préparorɗon siɓɓe nene ma ɓen, ko honno préparorɗa fii maɓɓe, fii bimbi julde Grand Théâtre? Mi naɓore mo, mi nana e mum. Kama awa fii an non, non, ay, isiraɓe aɓe yaay to. Non, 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 e jaa ko tiiɗay kam. Miɗo wiide ko hakkunde men ɗo haaɗata. Awa, haray meɗen Awa, anndi ɗo PDG aɓe ɗo, ɓe anndaa ɗo ɓe kerroyde yiyande. Awa, miɗo habbi on nani. Nana ko Farmata Battili Balle wiyete. Awa, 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 mi salminiiɓe. Jaɓi. Min ni? Ko musique ma mi faala. Mais waɗa mo jooni. Mais waɗa mo jooni si Allah jaɓi. An o, ko yimɓe ko tawi, ka faala ko, mi faala ko mi de. Ah, uddi premier, goonga ma. Ah, uddi premier, ok. Mi Allah. Awa, si Allah jaɓi. Jooni nani? Ah. Ah, merci, Djibo. Ok, Diarra, merci beaucoup. Diarra. Ok, merci. Merci en tout cas, voilà, ça c'est l'ex-femme, ou bien c'est la femme actuelle. Mi anndaa honno woni, mi alaa nande ɗi dossier ji. Donc vraiment, merci beaucoup, hein. Donc, waɗe 78 à 116 82 37, en tout cas. Nodde Kadiatou Leluma walla nodde Mister Mboma. Donc, vous avez compris en tout cas. Haray Mboma no mari piiji buy. Ok, donc, en arta e Kadiatou Leluma. Kadiatou Leluma, Naam, DJ an kadi miɗo ɓurtañinaade, je crois bien que c'est la deuxième fois que tu viens à Dakar ou bien ko troisième fois? Ko non woniri, ko non woniri. Voilà, donc haray an kadi ko ɗum préparanda famɓe ma ɓen. Donc tout récemment, vraiment, mi yii échelonnement on, donc no wonɗa évoluer non, vraiment, mi yii ka tournée ji ma ɗin en Europe, vraiment, c'était bien. Vraiment, est-ce que haray ko ɗum préparuɗa an kadi famɓe ma ɓen pour Dakar? Alhamdulillah Rabbil Alamina. E ƴette on. Donc, on va essayer de prendre quelqu'un en ligne. Allô, salam alaikum. Aleykum salam. No wayi, ɗon e jam? Ayi. No marsude? Allô? Oui. Wayi, no marsude seeɗa? Ah, no marsude seeɗa. Yeah, innde mon nden? Ko Dima Paykun. Ok, on ɗo no noddude? Ah, Dalifort. Ok, omo wallo yewde. Kadiata Leluma ou bien Mister Boban? Omo wallo yewdude mum. Ok, parti. Allez-y, Kadiata Leluma, oui. Haray ko mi tori jama on e bimbi julde donkin. Ɗum ko e vendredi. Vendredi, ouais. Ɓay ɗon anndi Sénégal ko janngo. E enen wonɗen juulude tan, min no kamɓe ɓe juulata. No hay an ko ɗon wonɗa juulde. Donc ko ɗon min kadi woni e juulde. Donc haray bimbi julde e vendredi, à partir de 16 heures. Meɗen faala tawde hara jama on hewti ton. Inchallah. Ko yo wonu guichet fermé. Inchallah. E miɗo ɓuri e tanƴinaade e Kadiatou Leluma e Mboma Barika Fotti. Haray de yette baɓɓe yo naɓor nden ñande e paɗe pettu, ta ɓe jaɓu yaadude e talon, puisque si ɓe yaadi ton e talon, haray moƴƴa. Ɓe anndi taw déjà Mboma ko amo o waylito. Ouais. Voilà. Donc, on va essayer de prendre quelqu'un en ligne après. On revient sur le plateau. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam, DJ Diaw. No wayi, ɗon e jam? Eyi, kam, fewndi ko marsude. Ouais, ça va bien, merci grand. Ko no yaat seeɗa? Oui, na meɗen kali ɗo émission wal mon ngal. Ya, wayi, ko fii mo kere, fii maɓɓe ko ɗo ko e Mister Mboma, Kadiata Leluma ka. Billahi mi wira wembe wiɗo ono nan. Yes, sir, yes, sir. Merci beaucoup. E hoore doole doole ka, surtout noon Mboma. Meɗen addo yo bimbi julde de. Eyi, eɗen prépara ɗuuɗi ɗo seeɗa. Surtout. Meɗen abbi on bimbi julde, bimbi julde, ɗum ko vendredi nani. Eyi, inchallah, ko woni nden ñande. Mboma wo ko Est-ce que hiɗon pari waɗugol face à face e amen? Wo ko yo ɗaɓɓu e Grand Théâtre. Ni Mboma no gasa ko aɗa anndi si a noddu ɗon. Ko honno? No gasa anndi si a nodduɗo ɗon o. Innde nden ko? Innde nden ko Salif Bari. Anndi ko ley miro ɗon mi rewni hakke ma, min e Ibrahima PV. Ah, yeah. Ƴetto e lan, ƴetto e lan moƴƴa. Yettoɗa PV yo ƴetto e lan. Hara noon o naboral fin karndi ndi. Yo ƴetto e lan. Anndi sori, anndi sori se typing ka kañum. Innu PV yo ƴetto e lan bimbi lan photo en ɗo Grand Théâtre nani. Yes, I. Anndi ko ɓen 224 ɓe ñande are ko tenue militaire e Tinder de ñande ɓen arata no ɗo ñande. Merci, ƴette e lan, ƴette e lan. Inchallah, haray toujours émission on, sinano welda, ha faɗa min acca ton. Yeah, ok, merci beaucoup. Merci beaucoup. Ça fait plaisir. Voilà, merci beaucoup. Voilà, merci en tout cas. Donc, voilà, 78 à 116 82 37 en tout cas. Donc, haray numéro wonɗo ka écran on, donc on va ton noddude après accéder dans cette émission. Ok, Kadiata Leluma toujours, oui. Vous avez la parole. Haray ko non woniri koto, haray ko non woniri. E meɗen habbi jama on fop muɗum, wona o ma o. Rewa sosojo, rewa pullo, rewa maninka. Mais je crois, excusez-moi, donc je crois que c'est du live que tu vas jouer quand même. Min do. Ardori Michel maɓe, ne? Non, mo wa mo haala haala ka oɗo suusa suddo semi live. Oɗo ino anndi, mo anndi. Meɗen anndi ndi. Donc, haray, vraiment, merci beaucoup en tout cas. Donc, haray, ça fait plaisir de voir Kadiata Leluma en tout cas sur scène, donc Grand Théâtre. Donc, on prend quelqu'un en ligne, on lui dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô? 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 Oui, no wayi, no e jam? Jam, kono kono. Non, ça va bien, merci. No yar seeɗa. Allô? Kono kono ɗo. Wa, meɗen e jam, grand. No yar seeɗa, famille on. Ah, mi hiwro ɗon Mboma. Hino waɗo, Mister Mboma. Mi hiwritike on, ko homɓe hiɗon honto? Menen Grand Yoff, ko pay kum min raw ma kun Telemele. Wonɓe Grand Yoff fop salminaama sabu mon. Telemele fop kala kadi wonɗo Dakar ɗo, Telemele hiɗen habbi mo. Waɗon feere haa o humpito wondema hiɗen ɗo, hara hiɗen habbi mo Grand Théâtre. Ok, ala problème, hara ɓe hewti Salla Jabe. Ko en gooto nani? Ko pay kum min raw ma kun Sare Kale. Ko en gooto, ko gootum, prépare ɗon ko kelɗi, prépare ɗon no moƴƴiri, yahon law, ƴetton place joɗɗon. Parce que anndi ko on ɗum? Mi meeɗi arde Dakar. Kono sago an e ngal, si promoteur ɓe ɓen jaɓi, ɓe addana la sécurité ka hoore podium. Avant que no fuɗɗede noddugol sere, wacca ɓe ɗo, wacca ɓe ɗo. Min salle mo mi yahi mi visite Grand Théâtre o. Lumière ɗuma ko mi ɗon ko sago am mi waɗa e gamol e nder Grand Théâtre, tawa ngol wona e topp ka réseaux sociaux, billahi. Hara ngol jindinte foppu ndaara. Tawa haa ɗo, kamɓe tigi, onon tigi ɗo suweti yugol ɓiɗɗo guinéen jo no waɗa ɗum ɗo ka hoore podium wal ɗon. Billahi ko gonga grand, billahi. Voilà. Merci. Préparé aron, ko en gooto. Mi hewti to doole doole. Merci. Merci beaucoup. En tout cas, moi, memi, deuxième question, moi, mi doit arde on par rapport à les serrés, quoi, tu vois. Donc, c'est très important parce que, oh, je vais interpeller en tout cas, donc, on a Bella Jolie, kañum e président Mala. Donc, ɗo kadi, ko Grand Théâtre ni, a faami, wona stade ni, ça, il faut le dire, hein, parce que ɗum mi wolande ɗum ɗo, Grand Théâtre. Ɓe jaɓata piiji goo ton quoi, a faami. Kamɓe ko ɓe anndi artiste on, so ari sur scène, tu viens, tu vas montrer ce que tu as sur scène, a faami. Après, yima ko yimata ko, a faami. Après, on tigi kippo. Donc, ɗum ɗon kadi, les promoteurs, donc les Bella, donc les présidents Mala, ɗum ɗon, ɓe watta hila e mum, c'est très important. Donc, on prend quelqu'un en ligne. Allô? Allô, salam aleykum. Aleykum salam. No wayi, hiɗon e jam? Eyi. Aha, innde mon nden? Aray ko Dima Paykun. Dima Paykun, honno ɗon nodde? Ah, meɗen jooɗi Dalifort, honno fewndi toon? Alhamdulillah, no yar seeɗa. Aray ko adi ko mi hiwro ɗon Grand Boma, depuis Weendu Boro. Mi hiwritike, mi hiwritike. Aray ko paykun makko kon. Jeyaaɗo Weendu. Yeah. Aray miɗo hiwro mo ɗon. Quand même, miɗo weltanii mo fanjo makko quoi. Yes. Ko gooto mawɗo. Est-ce que hiɗon pari noon? Est-ce que créowo, créowo wona kopiyotooɗo. Yes, I, mo wawa, il est unique. Aray meɗen wonani mo kadi toujours. Meɗen yuttiri ɓaawo makko. Est-ce que hiɗon anndi Grand Théâtre? Ah, meɗen wondi e annduɓe. Merci. Est-ce que hiɗon pari, est-ce que hiɗon pari fotten Grand Théâtre? Ah, quand même, meɗen wonani kadi. Ah, miɗo pari, pare yahen fotten Grand Théâtre. Ok, ok, grand, ok, grand. Voilà. Merci beaucoup. Aray meɗen hiwro wondaaɓe fof. Ko en gooto, merci. Vraiment, meɗen weltani on kadi. Onon wonɓe nder ton ɓen fof. Yeah, merci beaucoup, bro. Merci. Ça fait plaisir. Ok, merci. Ok, on est ensemble. Voilà, merci beaucoup en tout cas. Donc, merci les auditeurs, à tout le monde, en tout cas, tous les téléspectateurs qui nous regardent. Donc, vraiment, haray, Mr Moma e ngal, vraiment, yimɓe ɓe no faala spectacle Mboma carrément. Parce que aussi, il faut le dire, hein, donc voilà, sa yimɓe ɓe no déplace ɓe ara concert, ɓe yoɓa ticketji maɓɓe, a faami, haray vraiment la plupart, mi wawi c'est ko sabu artiste jon quoi. Donc, a waɗi concert ji seeɗaji, mais quand même, il faut le dire, DJ. Il y a le litige quoi, en fait. DJ. E ngal, si tawi promoteur ɓe ɓe wattanali la, min e maɓɓe tigiri men haɓay ka chaîne. Oh, d'accord. Parce que Bela ɗa heɗi ka, voilà. Parce que na stade ni, na Douta Seck ni. Ko Grand Théâtre, ka anndanɗa hoore ma. Artiste ɓe ɓen fof no reevi zuugol. Bien sûr. Si ari noon hawrondiri e fetre kadi, a artiste jo guinéen jo a darnama ɗon, normalement bimbi nde ñande, réseaux sociaux e télé e ɗuma fof, yo ɓe yiw qu'est-ce qu'il faut. Mais bien sûr, parce que c'est ça la valeur d'un artiste aussi. Yo ɓe yiw ko honno wawɗa wadde, parce que ko min watta kawre podium ɗon kon, minen haray meɗen wawi andude na sabu amen minen tun ɓe woni waɗade. Public on, ouais. Ko sabu guinéen jo fop kala ka woniri. Min woni wadde ka hoore scène ɗon. Ko ɗum si miɗo faala hara hoore podium wal ngal no sécurisé. Laaɓi poste. On salle mo mi yiɗo jama o jooɗo mo kala e No woodi ka jooɗe, julle no woodi. Mo kala jooɗo e jullere mum. Podium on laaɓa poy. Ɓe jogoo téléphone ji maɓɓe ɗin, ɓe heɓa ko ɓe ndaaroya bimbi. Exactly. Billahi, ko min wooli, miɗo décidi mi waɗay goɗɗum Grand Théâtre, ko mi meeɗali wadde Dakar. Dakar meeɗali, Dakar yii Mboma no yima, yii mo ama seeɗa, ɓe na Mboma yima e amay. Non. Mi meeɗali amude Dakar, tawa tan hi min tigi mi ami nawa yande mi ami. Mais la décidi mi amay Grand Théâtre. Min tigi mi jooɗo min naway mi ami. Ah oui. Voilà. C'est bien. Merci en tout cas, Mr Mboma. Donc, kadi leluma, ayi, haray Mboma ko programme ko an kadi, en tout cas, parce que miɗo ɓurtañinaade gonko wiyetee kon hikka e ngal bimbi julde haray Grand Théâtre welay ka. Ɗo welay, anndi ɗo menen fayda. Menen ɓe leluma ɓen ɗo fayda ko min ɓuri waawde ko yimugol ngol, min ɓuri dolnorde e mum e di amugol ngol. Aray ka senngo yimugol ɗon, meɗen habbii ɓe, inchallahu. Ɓe yiyay ko welata ɓe, ko waawata ɓe ñilkinde haa tawata vraiment tigi tigi on. Hara si ɓe hooti bimbi, ɓe wiyay moodi, hari men neeɓi heɗaade, kono hito kadi no ɗo. Exactement. En tout cas, merci beaucoup, hein. Donc, merci à Boma Kadiatou Lelouma. Donc, voilà, on va essayer de prendre un auditeur. Après, ñu jéem a dugal benn clip, quoi. Après, donc, voilà, on revient sur. Assalamu alaikum. Maaleykum salam. No wayi, ɗon e jam? Eyi, ko adi adi ko lan salmina on fof taw. Awa, menen kay min salmitike on. Ke lan salmina ɗon Grand Boma kadi. Mi salmitike, mi salmitike. Ok, haray ko paykum makko kun. Wawi mo salminde ɗon, no weltonimo kadi, weltoni golle makko ɗen kadi. Mi salminima, weltorama. Mais no woodi ko mi faalama landade. Awa, awa. Est-ce que hiɗa pari yawgol Grand Théâtre bimbi julde? Grand la waɗi tout prêt. Nde ñanden ko haa weeta. Ko famɓe moma ɓen ni. Parce que hiɗa anndi fof ko gootum. Ko siɗɗo ma on kadi mo weendu boro kadi. Koya, kono na onon naɓorta sipa oy koy ka? Na menen naɓorta ɗum ɗo. Ah, ok. Anndi famɓe goo no la jogii famɓe min mi ronku famude fii ɓen ɗon si tawi kamɓe ɓe jokkay lan kala ka mi yahata. Est-ce que Conakry, Conakry kala ka mi suwi? Ɓe naɓora sipa oy. Lan jogii famɓe arooɓe e 2 heures du matin. Haray ɓen noon no jogii sipa oy. Si ɓe yeƴii koy, wonɓe ka damal ɓe dira e ma dira. Mi ari Dakar, la même chose. Mi yahi Mauritanie, la même chose. Mi yehi Angola, mi yii ɓe toon. Min, est-ce que ɓe kam yaari woɓɓe jokkay ka? Ɓe sennditi woɓɓe no. A faami ka? Voilà. Ko ɗum si mi lanndi si na onon naɓorta sipa oy koy. Allo? Oui, allo, oui. Toujours grand, haray ɗa weltana nani, meɗe weltori golle ma ɗe moƴƴa moƴƴa. Ko en gooto, ko en gooto nan. Haray Allah ɓurtu en wallugol kadi moƴƴa moƴƴa. Toujours na toon ka YouTube ndaron fewndo ɗo ni ni hiɗe mari toon son keso on jaarama ayɓe miɗo weltani on ko wonɗon ko mi. Ɓe naate to minen sa min gayno waɗde ɗum hay ka TikTok taw. Awa accane lan ko mi retardé. Accane lan. Min gayno waɗde ka TikTok taw ka naatuɗa. Merci beaucoup, merci, préparé. Nder toon. Merci, préparé bimbi julde fotten Grand Théâtre nani. Bimbi julde si Allah jaɓi. Eɗen préparé buy buy nde ñanden kadi ko aweta parce que ka tigi no weston. Charge on téléphone ji mon ɗi ñallal ngal fof naɓoron ɗi billahi. Kala naɓorɗo téléphone charge ɗo Grand Théâtre. E samedi o heɓay ko ndaara, samedi o heɓay image ko ndaara. Ça fait ñallal ngal fof aray mo charge taw o huɓɓata taw o huɓɓi o partir de ma 22 heures. Ok, awa en wi ɗum en haldi. Parce que wona ko laawoto men taw wona ka men siccitante koye men jooɗo men ndaara way face à face mboma weendu. Merci, merci beaucoup. Parce que meɗen weltorma golle maɗe no wela men yat. Koye gooto, merci, merci frère. Ok, aray grand a wi a big up wallo foye ma kadi. Merci. Merci beaucoup frère. Ok, ok, aray ɗo weltana onon kadi, merci. Ok, merci beaucoup frère. En tout cas, aray en salmini mo fota wona seeɗa. Donc aray, voilà, donc PDG, si c'est bon, après ma ndaaren clip goto, après on revient sur le plateau avec DJ Diaw, édition spéciale. bisous. Voilà, donc on a bien regardé en tout cas le clip de Mboma, donc haray. Merci tout le monde en tout cas, donc haray ɗo wawi wadde 78 à 116 à 82 38 en tout cas, accéder dans cette émission. Donc wawa yewtugol e Missa Mboma kañum e Kadiatou Lelouma. Donc voilà. Donc haray Missa Mboma ay clip ma on ɗo, donc miɗo ɓurtañinade piiji kesi ɗin kadi haray ɗa foti jama on quand même. Ça sera du live quand même, hein? Min ni jama on yo ɓe préparo. Ɓe charge téléphone ji ɗi ñalorma. Ɓe ara Grand Théâtre ɓe jooɗo. Promoteur ɓe ɓe wallanmi mi hetta podium wal ngal. Exactly. Hay so ko 1 heure de temps hara min la jogi podium wal ngal 1 heure de temps. Hara ko musique no sofinde ko gamol wona waɗede voix ala taw. Yes, sir. Hara ko musicien tout woni honkude. 1 heure de temps mi jonna yimɓe ɓen ko ɓe ndaara e samedi on bimbi. Yes, sir. Après si hirde nden continue. On va prendre quelqu'un en ligne. En tout cas, on nous dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô? Allô? Allô, oui, ça va? Oui, ça va bien, merci. Aleykum salam. Ça va, monsieur? Oui, je vais très bien. No wayi, ɗo e jam? Alors, no ala toon? No yaar seeɗa? Ok. Ça va, maman? Ça va, madame? Ɗum, homo mi yiyata ɗam? Kadiatou Lelouma. Alhamdulillah. Allô? Oui, allô, ça va, ça va, grand. Grand. Oui, c'est juste pour saluer maman. Oui. Oui, merci. Ça va, ko paykum maa goo mo ley miro. Ouais. Naam. E mi uɗo téléphone am, mi hawri o direct ɗo. Ko Mumini, ah, Mboma. Ah, boss de boss, boss ji ɗin. Ça va, comment tu vas? Ça va, alhamdulillah. Bienvenue à Dakar, hein. Merci beaucoup. Merci, Mumini. Mais ko mais mi hawri en ni. Non, non, non. Non, tiga fof ko tiga, mais ɗe wonde ka nder forowol ko ɗen ɗon no ɓuri memondirde. Bimbi julde, wimi tiga fof ko tiga, mais wonde ka forowol gotol ɗen ko ɗen ɗon no ɓuri memondirde. Ouais, ayi ka. A faami ka? Ouais, mari. Voilà, bimbi julde, paron waɗo law, yahen fotten Grand Théâtre. Y a pas de souci. Grand Théâtre, charge on téléphone ji ɗi, Mumini. Lan desidi mi jonna e famɓe ɓen ko ɓe ndaara e samedi. Hara son charge téléphone ji ɗi on hewti o wawa filmude. Ok, maman. Yeah. Hara mi salminima ɗo moƴƴa. Mi hokkude téléphone mi hawre directeur min fof mi nodda gol pour te dire bonjour. Merci beaucoup. Merci. Merci, merci, bro. Ça fait plaisir. Merci, maman. Au revoir. Merci. Merci. Ok, merci en tout cas. Waɗe 78 ans, donc 116 à 82 38 en tout cas. Accéder dans cette émission. Donc voilà, Inch'Allah, Mboma. Hikka miɗo ɓurtañinaade ɓay haray ko Grand Théâtre, en faami, c'est différent par rapport aux autres concerts. Différents Donc, concerts, différentes expériences. Yes, sir, yes, sir. Et c'est très important en tout cas. Donc, ɗum ɗon, en tout cas, on va parler, donc, yewtege e Bella en, kañum e Prési, vraiment. Yo ɓe anndu honno sereji ɗin, a faami, noddirte quoi. A faami. Ok, ƴetten goɗɗo ka ligne, aren. Donc, voilà, on va prendre quelqu'un en ligne. Après, on lui dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô? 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 Il est parti. Il est parti, hein, c'est bon. Ok, donc merci beaucoup. Voilà, Kadiatou Lelouma. Voilà, DJ Diao, non, excuse-moi. Vas-y, allez-y. Excuse-moi. Sereji ɗin, ko kamɓe woni fii artiste ɓen. Sereji ɗin noddete. Franchement, ouais. Wiyataake sereji ɗin noddetaake. Mais min o tammo mi tori ɗo ko sereji ɗin e famɓe yawɓe ton ɓen e promoteur ɓe ɓen. Fop kala yawɗo Grand Théâtre nden ñande. Hay kanko Kadiatou Lelouma mo mi juidata sur scène on, lan tori mo on tan ɗon 1 heure de temps. Sur scène, 1 heure de temps. Yes. O kammi. Mi jonna famɓe ɓen ko ɓe ndaara samedi bimbi. Après hirde nden continue. Yes, sir. Voilà. Yes, sir. Non, ça va aller, Inch'Allah, parce que l'organisation on no woodi, Inch'Allah. Donc, c'est un message, en tout cas, capté par le président, si Allah ko jaɓi. Ok. Donc, on va prendre quelqu'un en ligne. Après, je reviens avec Kadiatou Lelouma. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. No wayi, hiɗon e jam? Waaw, waaw. No wayi, no yaade seeɗa? Oh, no hiiri ɗo, ina hiiri ɗo, Mboma Weedu. Yeah, Mboma Weedu. Oui, mi hiwritike. Minen kanko Mboma Weedu, mi waajino Bissau noon. Ha? Mais ko mi waajino Bissau, Ousmane Balla, Guinée Bissau, ko maire France Mboma Weedu. Ah, ok, ko Guinée Bissau wonɗa? Eyi, mais kaari ina Californie. Ah, ok. Eyi, mais ko maire France Mboma Weedu, ha? Ko on France. Awa, min salmini famɓe wontirɓe Guinée Bissau ɓen fof kadi. Onon jooɗoɓe Guinée Bissau no ndaara men fen ɗo. Min salmini on. Eyi. Haray men Ɓe wuro Buma Welo. Ɗum ɗo inchallah kamɓe tan ɓe wuro Sella jaɓi. Oh, meɗen habbi on Sella jaɓi. D'accord, merci beaucoup. Ok, Buma hiirama no feewi. D'accord. Ok, merci. Merci beaucoup. Mi wiyama o brigade, mi innama ciao ciao, bonne nuit. Ok, inchallah. Ya. Te imam men ɗo bisake, s'il te plaît, ouais. Non, non, c'est que moment ne ngay reebo tas quoi, en fait. Voilà, donc, kadi leluma. Miɗo ɓurta ñenaade hara émission ma ɓen ari an kadi ka, tu vois, se produit en live. Inchallah. Ok. Donc, haray, c'était comment par rapport ak an e Oudi Premier, on o wiyante lan? Featuring mo on a faami, est-ce que c'était facile yiɗugol mo ngol haa waɗɗon featuring? Parce que mi, lorsque je vis cette vidéo, vraiment, j'étais ému, quoi. C'est no là-bas, quoi. Ouais, ko non woniri. Meɗen e Oudi Premier. Ko non label gooto, walla? Na? Ko onon woni label gooto? Non. Goɗɗo noddude tan. Donc, on va prendre quelqu'un en ligne. Allô, salam alaikum. Allô? Allô, oui. Ça va? Ça va bien, merci. Ko wala? Ah, yama wonama ko kala. Malla, malla mboba, nakam. Dama juumu quoi. Waaw, oh, malla, o juumo de, malla mboba, nakam. Yaa ngi télé de, yaa ngi télé. Ki kalla ni? Mboba laa bëgg woote nii. Maa ngi nii, maa ngi nii. Loo wax boy, nakam. Yow Mboma. Waaw. Naka liggéey? Yaakaar naa la du yow sax. Mo, wuy ma, Wuri. Wuri, c'est bon. Yow boy, yow foo nekk nii? Dafa ko fewndi. Wuri, baax. Oui, ça va. Bul dagg de, bàyyi ma wax ak moom. Non, non, non. Allô? Eh, grand Mboma, no aɗa mi andi kalma sax. Kono way, ça va? Aɗa mi andi kalma sax woni. Ça va? Ay, no. Andi. C'est que famodiraali. Ok, donc, en tout cas, donc, aray, langandi o noddu après o faamaali quoi. Donc, aray, en salmini mo. E landike si woni vraiment de son côté, si tout va bien. Donc, Kadiatou Leluma way, avec Oudi Premier, c'était comment la collaboration? Non, menen e Oudi Premier, collaboration amen on wonano ko satti ha feƴƴiti. Parce que style musique mo watta, style musique mo watta, c'est un peu différent, quoi, en fait. Ouais. Kono woniri na gootum, kono e ɓay men yehi ka makko, o innuno men bienvenue ka amen men yehi. Excuse-moi, on va prendre quelqu'un. Allô, allô, salam alaikum. Alayhi salam. On jaaraama, no wayi, ɗon e jam? Jam ɗum nawaɗo. Jam ɗum no marsuɗo? Seeɗa. Inde mon nden, honto on nodduɗen? Miɗo nodda Sénégal. Honto e Sénégal? Alhamdulillah. Honto e Sénégal wonɗon noddude? Ko Ibrahima Diallo, Sédhiou. Sédhiou, a? Ah, mbeɗa heɗi on, Mody Ibrahima Diallo. Mody Ibrahima ɓe yahi? Ok. Aha, ko yelli ɗum, allez-y, oui. Bon, wonano ko satti e mum, mi yawno men hewti ka makko. O tolni men, o jaɓɓi men, o wi men kala ko men faalaka ka ñaamo amen woni e fee makko, kanko o ala problème. Yeah, kanko ko Oudi quoi. Ouais. Ouais. Yo ƴette on. Donc, on va prendre quelqu'un en ligne. Après, on lui dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô, salam alaikum. O yahi. Donc, wonano problème, mi yawno ka makko. O tolni men, o jaɓɓi men. O wi men kala ko men faala e fee makko no juuɗe amen. Woni côté financement, woni côté featuring, woni kala ko men faala. Ay men hewti ka makko, ko ɗon men waɗi hay son on. Son on ko Ivoirien jo waɗi mo, kanko Kudu. Andi fewndo ni kamɓe woni gollidude. Donc ɗon men yehi ñande men hewti nden kadi o wi si meɗen faala ko nden ñande men posata. Men yehi men posi son on. Donc o tawti featuring on, men waɗi mo. Bimbi nden ñande kadi, men ari o addani men, kanko tigi addi hay réalisateur jo. Men waɗi e featuring on ka ɗuma makko, ka studio makko ɗon, ka bureau makko ɗon, fayda, mo mari ɗon salle, ko nder ɗon men waɗi e clip on. Ka nder salle ɗon men waɗi clip on, fof muɗum, fus waɗaka ka yaasi, fof ko nder ɗon waɗa. Ndeysaan. Donc, haray. Donc, ça a été vraiment nice, quoi. Problème. Non, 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 non. Ok, Oudi, parce que, bon, Oudi, c'est un ami à moi, donc, min mi yahi han Côte d'Ivoire, han ka maɓɓe, donc, moi, je le connais, donc, c'est un ami à moi. Donc, je le salue de passage. Donc, haray, vraiment, hannde haray, hono yirɗa showbiz guinéen on, donc, onon rewɓe, vraiment, no woodi jiwɓe bus wonɓe yimude, wono Binetin, yiɗde men on, no jiwɓe bus. Donc, comment tu trouves, en fait? Est-ce que hiɗon yiwde hoore mum carrément e musique on, quoi, la musique guinéenne? Ah, alhamdulillah rabbil alamina. Andi goonga ɓeya. E ko waawɗaa o, ko waawɗaa haray no woodi ɓurɓe ma. Voilà. Donc, no fotata o kadi no fotata haray no woodi ɓurɓe ma. Donc, ko hakkil. Anndi so a yari hakkil, a bonnata piiji ma ɗi hay fus. Donc, haray wano menen juuɓe yimooɓe ɓen, fewndo ni meɗen ɗuuɗi. Donc, no yimeede moƴƴa non. No yimeede, donc, haray ko mi suweti mo be, e ko yo Allah wallu ɗum. Parce que goɗɗo, ko suɓiɗaa o, ko e hoore ɗum ɗo walleteɗaa. Franchement. Ko mi toroto ko yo Allah okkor men, ko wonana men yeeso, wallitoo men e golle amen ɗen, ɓay ko ɗum ɗo men yiɗi. Bien sûr. Yimugol na bandiyaagal, na fii yimugol yara, na waɗugol jinaaji gono ton, ko golle amen ɗen men jokki. Yes, sir. Donc, kala golle ko jokkuɗaa, e si ko ko moƴƴi, yo Allah okkore okkorayɓe ma. Wo ɗo yo Allah okkorde ma, yo okkor okkorayɓe ma ɓe. Très important. Voilà, ɗo yo Allah wallude ma, yo wallu wallayɓe ma ɓe. Parce que si wallayɓe ma ɓen heɓi, a heɓay. Haray ko ɗum ɗon. Vraiment, merci beaucoup, Kadiatou Lelouma. Et puis, man kadi, l'autre question, donc, tu es une fille, mo anndanɗaa hoore ma, idiiɗo voyage de yahugol Europe. Donc, sa ndaari, donc, jiwe busno ɗo. Hiɗa yiɗi ɓe. Donc, on va prendre quelqu'un, après je reviens en ligne. Allô, salam alaikum. Aleykum salam. No wayi, hiɗon e jam? Jam ɗum. No marsude? Seeɗa. Innde mon nde, on ɗo ɗon noddude? E, miɗo noddude ɗo Grand Yoff. Mamadou Ba. Mamadou Ba, depuis Grand Yoff. Hiɗa e jam? Jam ɗum kay. Ko mo faala yoddude mo? Mboma walla Kadiatou Lelouma? Voilà, Mboma. Mboma Bari. Oui, allô? Acca Mboma, naka mu? Nice, maa ngi nii, boy. No welde, ɗa e jam? Alhamdulillah. Fo nekk nii, Grand Yoff, ñe? Oui, ma. Grand Yoff mi woni, Mboma. Pulaar, o ɗo wolof quoi, s'il te plaît, waay. Dégg wolof. Dégguma wolof. Yow, waay, wuy ma, waxal pulaar. Boy, bàyyi ma ma wax ak kii. Waxal pulaar. Allô, grand. Waay, Mboma. Waaw, nakam, nice, ah. Allô? Allô, no welde, ɗa e jam? Yettude Allah, ɓe ngure nde. Voilà, ko ɗo ɓe ngari. A jam tun, ko min Paykun Sangareya. Sangareya na borure. Yeah. Ndeysaan. Acca Mboma, la weltanima on zone ɗon. Voilà, est-ce que hiɗon pari Sangareya, yeru wonirɓe ga ɓen ɓe fof, est-ce que on humpitiiɓe? Billahi, mi waɗi prêt ni, mi waɗi prêt. Est-ce que on humpitiiɓe hiɗen mari waɗugol guichet fermé Grand Théâtre? Waaw, waaw. Awa, préparé. Acca Mboma, kontaan se yawgo a barkalla. Préparé, ƴetton e lan, aron fotten. Grand Théâtre. Grand Théâtre. Inchallah. Ok, bonaali Mboma, la weltanima. Bon. Parce que no laaɓani on, Mboma yimani Lagine fof, kono Mboma no yimani Sangareya kadi. Sangareya. Ah, Sangareya. Sangareya na borure. Acca Mboma, waay, merci. Merci. Jërëjëf. Ah, jërëjëf. Merci beaucoup, bro. Ɗa anndi Sangareya ndantaari, ɗa anndi ɗon. Eh, bro, wiw tun Sangareya, acca ɗon ko heddi ko. Ok, merci waay, ciao waay. Yeah, merci. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, haray ɓe Sangareya ɓe fof no habba. En tout cas, donc, kala jeyaaɗo Sangareya haray no habba, parce que Mboma no yimani Sangareya, donc, gimol laɓaagol haray en salmini Kaba Sangareya, donc, en salmini kala jeyaaɗo Sangareya. Donc, haray bimbi julde le vendredi, haray so woni vendredi, on juma on juulama rek, meɗen habbi jama. Après, on va prendre quelqu'un en ligne. On lui dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô? Allô, salam alaikum. Eɗo jali. Voilà, donc je disais, Lelouma, Kadiatou Lelouma. Naam. Tu es une femme, on a vraiment idée de voyage de là-haut. Par rapport à... On va prendre quelqu'un en ligne. Allô, salam alaikum. Guido. On va prendre quelqu'un en ligne. Allô, oui. Grand, salam alaikum. Wa alaikum. Ono, hiɗon e jam? Jam ɗum, alhamdulillah. No yaade seeɗa? Seeɗa, seeɗa. Ko min Ibrahima Diallo depuis Sédhiou. Ibrahima Diallo depuis Sédhiou. Nane kano dime, après jekki jekki rek yawɗa kadi. Yo, mi salmini on on fof. Yeah, min salmitike on. Ɓe hiiro ɗon invité ɓe men ɓen Mboma e Kadiatou Lelouma. Min hiwritike ma, grand. Haray yo weltoriiɓe si a waawi lan jonnude Mboma men hiwrondira ko fans ji am Mboma kay. Piiji makko ɗin ko watta kon ko nendi. Inɗon Mboma, inɗon Mboma. Ibrahima Diallo, yettaaɓe Diallo ɓen fof taho déjà min mi teddinay ɓe parce que nene ko Diallo yetta. Mo waɗani an direct, mi meeɗi commentude musique makko on, o salminimmi ɗon hay ɓooyi. Ndeysaan. Yeah, Ibrahima Diallo. Ibrahima, mi hiwrike ma moƴƴa moƴƴa. Est-ce que hiɗa pari noon kadi yahugol hara na ka télé ɗo, na ka téléphone kadi, an e Mboma face en face, Grand Théâtre kadi e salle mo anndanɗaa hoore ma ɗaɓɓa ɗon fewndo tan ɗo? Non, mi lan faalno yawde kono ay affaire on faaɗi menen ko Casamance mi woni. Ah, Casamance. Casamance. Hiɗon Casamance. Haray ono wonirɓe Casamance ɓen kadi fof ɗo waawi wonde prêt gila e jaɓɓoyagol Mboma ka aéroport Casamance. Casamance. Parce que la mari yawgol Casamance. Voilà, haray hiɗen duwa jouer Casamance le 2 et le 4 kadi hiɗen duwa jouer Casamance. No ton ka ɓe nata Carrefour, hein? Ah, Carrefour, oui. Allô? Allô, grand. Allô, tu es là? Bonne chance. Non, on n'entend plus. Ok, y a pas de souci. Voilà, donc, a wiɗa hiɗa mari jouugol Casamance. Le 2, Casamance. Mi jouay Casamance le 2 et le 4. Après le 2 et le 4, mi yawta Gambie. Yes, I. Le 8 et le 9, ara meɗen Gambie. Ah, mon frère, c'est très bien, hein. Donc, voilà. Voilà, le Kadiatou Lelouma, donc c'était comment ton voyage au début? Parce que miɗo ɓurtañinaade, donc, ko yata pour la première fois, hari, c'était pas facile, hein? Eyi, ko noon woniri. Anndi DJ Diaw, huunde kala e saayu mum. Ndeysaan. Non, an noon a heɓi ɗum sabu moƴƴo, an ko nawma Europe, en tout cas, c'était Laabi tati. Ah oui, parce que lorsque j'ai entendu ça, j'étais très content. Ari, no mawni quoi. Donc vraiment, merci beaucoup. Donc, laabi naɓama, donc, haray ko mi aynata tun jama, en tout cas, donc, haray Kadiatou Lelouma, himo Dakar ɗo, kanko e Mista Mboma, donc, haray bimbi julde. Donc, ça sera du live, en tout cas, donc, au Grand Théâtre. Ok. Mboma, en tout cas, ƴetti on Mboma, innimo, allô. Allô? Allô, ouais. Oui? Ça va? Oui, ça va. Mboma faala yettude mum. Waaw, maa ngi nii. Sénégal neex na. Sénégal nee na waa. Waaw. Léegi, est-ce que yow pare nga ñu dem jàkkaarloo fale? Grand Théâtre. Grand Théâtre. Ah, ara, mi hewti si Allah jaɓi. Jàkkaarloo yow ak Mboma face en face. Ah? Jàkkaarloo yow ak Mboma face en face. Pare nga, ah? Ah, face en face ak Mboma. Waaw. Jooni ara noon faala yaade, mi alaa kaydi, ɓe nanngata. Non, non, loolu amul problème waay. Ɗum acci alaa. Voilà, ɗum kam mi ɗum ɗon alaa de. Ñande julde ɓe nanngata goɗɗo. So alaa kaydi ɓe nanngata. Ñande julde nanngataake, bimbi julde nanngataake. Bimbi julde ɓe nanngata goɗɗo. Boy, mi yewti, jooni mi yewti si Allah jaɓi. Voilà, pare aron waɗen face en face. Non, ça c'est, voilà, o addi ɗo question. Awa haray no boyne Sangareya. Voilà, ko onon Sangareya, ha? Ah. Boy, Sangareya na buruure kay? Pellet na buruure. Voilà, voilà. Et puis, a addi ɗo question très importante, mo min duwano anndinde jama on fof. Wonde ma minen tigi min lanndike ɗum ɗon haa min ƴetti renseignement. Si tawi woni affaire, ɓe alaa kaydiiji ɓen, parce que bimbi julde meɗen waɗde concert e nder Sénégal. Est-ce que no ɓe alaa kaydi ɓen haray ko honno? Ɓe wi non, non. Ñande julde, bimbi julde, hay gooto yamiraaka nanngugol goɗɗo, parce que ko fête, mo kala yo yaltu, fija, ɗumanno. Awa, awa, ari ko ɗum mi faalno, mi weltanike ma moƴƴa Mboma weendu ka fanjo am. Ɗum ɗon no woni libre, ko en gooto nani? Awa, si Allah jaɓi, ara mi hewti enen ɗiɗo face en face en Grand Théâtre. Sangareya gooto gaynay. Yes. Ah, de. Bon, Mboma. Accir ni, accam men ɗon. Maren, ah, bimbi julde nani. Voilà, merci beaucoup en tout cas. Donc voilà, Guido, si c'est bon, après on va regarder un clip de Kadiatou Lelouma, après on revient sur le plateau. Donc si c'est bon, un clip, après on revient sur le plateau de Diama TV avec DJ Diaw. Et voilà, merci beaucoup en tout cas. Donc voilà, on a bien suivi en tout cas le clip de Kadiatou Lelouma, kañum e Oudi Premier. Donc vraiment, merci en tout cas à tout le monde en tout cas. Merci à DJ Diallo de la DGCV en tout cas qui nous regarde en direct. Donc on prend quelqu'un en ligne, hein, on lui dit bonsoir. Allô? Ok, parti, hein. Donc, il n'y a pas de souci. Donc, haray, comme on le dit en tout cas, donc, haray, en ɓeyday tun 30 minutes en tout cas dans l'émission, parce que hannde ko édition spéciale. Donc, haray, Mister Bella, on a dit ko Mboma inni kon, a faami, Grand Théâtre. Il faut que organiser moƴƴa quoi, bro, a faami. Il faut que organiser moƴƴa, a faami, passage série-ji ɗin heɓa espace. Artiste ɓe ɓen kañum kadi heɓa espace no jurana public mum on. C'est très important. Donc, on prend quelqu'un en ligne. Après, on lui dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Waleykum salam. No wayi, ɗon e jam? Janti wonno en alaa to. No yaade seeɗa? No yaade buy, alhamdulillahi. Innde mon nde, honto wonno noddude? Miɗo nodda on depuis Tingueji, ko Mamadou depuis Thiangel Bori encore aussi. Ye, Laɓe Thiangel Bori. Oui. Hiɗon e jam? Alhamdulillah, nani. Ko hombo faalɗo yeddude, Kadiatou Lelouma walla Mister Mboma? En tout cas, feddo ni Mister Mboma faala mi yettude. Ino wala innde mo, allô? Ɓe Thiangel Bori, est-ce que Thiangel Bori ɗo taho? Est-ce que Thiangel Bori? Thiangel Bori City. Parce que mi yehi Thiangel Bori goy, mi annda son yiɗi vidéo je son hiyaali. Ha, grand? Pardon? Min ni mi meeɗi yaade Cangel Boori. Mi annda son hawri e ɗin vidéo ji e son hawraali e majji. Mo heɗaade, ko téléphone o, ko ɗum, télé makko woni heɗaade. Allo? Allo, oui. Oui, min ni mi meeɗi yaade Cangel Boori, Cangel Boori. Ka maison de jeunes Cangel Boori. Ka terrain o woni ɗon ka boowal, ka waɗa cour on ɗon. Ko ɗon ka? Noon tigi, noon tigi, noon tigi, on tumaari meɗen Cangel Boori. Ah, mi sikko noon ko feƴƴuno Cangel Boori kon o yiwno ka. En tout cas, mi yiino. Anndi mi watta wonde 2 minutes ara min heɗitaaki Mboma. Miɗo faala aron Grand Théâtre, waɗen face en face, waɗen ɓuri ko feƴƴuno Cangel Boori kon. Est-ce que hiɗon pari? Miɗe waɗi prêt. Hiɗon woni prêt ka? Miɗe waɗi prêt. Miɗo sabbi on haray ɗon ƴetti elan. Fotten Grand Théâtre. Ok, pas de souci. Haray ɗa weltana hange jooɗiiɓe ɗon ɓe fof, haray miɗo hewta. Zerelu ma kadi no miɗo hewtima, haray miɗo hiwro mo ɗo kanko kadi. Kadiatou Leluma. Ok, merci beaucoup. En tout cas. Merci beaucoup, mon frère. En tout cas, donc, haray min salmini tout le monde, à tous les auditeurs. Donc, min anndi tun jama on. Naɗen question ari ɗo, question très important. Yo jama on anndu, ñande julde e bembi julde, kaydi goɗɗo landata ko ɗo kaydi Sénégal. Est-ce que tu vois? Donc, parce que les autorités sénégalais, ino acciti jama on, a faami, ñande julde e bimbi julde, donc, y a pas de problème. Donc, goɗɗo landata ko, si jama on hulu, ɓe na ko kaydi waɗi haa ɓe ɗumantino de truc comme ça. Non, e ɓe man kadi, ɗum accino taw sa fewndo, parce que ɗum, ko ɗo e balɗe ɗum memminano quoi, a faami, fewndo vraiment, no waɗi wiide c'est calme quoi. Donc, aray, yo jama on wattan hila e mum, c'est très important. Bimbi julde au Grand Théâtre, enen e ombo, enen e Mister Boma, kadi e Kadiatou Leluma. On prend quelqu'un en ligne. On dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô? Oh, oui. Allô, oui, salam alaikum. Alaikum. No wayi, no e jam? Jam tum. Ok, innde mon, on ɗo no noddude? Minen ko Amadou Diallo min innde. Name Bentali. Bentali, ah? Waaw. Ok, ko faalo yo, Leluma ou bien Mister Mboma? Mboma. Mboma Bari. Est-ce que wonirɓe Bennatali fof no e jam? Yeru wona ɓe yideede? Ɗon e jam. Alhamdulillah. Onon ko honto e Guinée taho? Pita. Honto e Pita? Dongol Tuuma. Pita Dongol Tuuma. Yeah. Pita Dongol Tuuma, Leymiro ka Mboma hen, c'est 35 kilomètres. Ayi non. Est-ce que hiɗon pari? Est-ce que hiɗon pari? Fotten Grand Théâtre. Grand mere waɗi pare grand. Affaire kaydi ɗum alaa wi'ugol ɓee ɗo nanngama fii kaydi ma ɗum ɗo. Ɗum koko men lanndi haa laaɓi poy. Parce que mi hewtu ɗo tun mi yahi ka ambassade yo Guinée wonɓe ga ɓen, ɓe wi wo kamɓe, mi wi ɓe ko honno ɗum ɗo wata wonirde, menen meɗen waɗde concert ji ga bimbi julde fii kaydi no nanngeede. Ɓe wi affaire kaydi accino, ɗum kay ko wonno ko ɗe balɗe memmini, fewndo ɗo alaa. Ñande julde kadi e bimbi julde nanngugol fii kaydi alaa. Alaa. Non, alaa problème. Merci. Awa pare fotten Grand Théâtre, nani grand? Inchallah. Dongol Tuuma DT. DT Dongol Tuuma. Voilà, DT. Kala mo nanɗa ɗon na DT Dongol anndu ko annduɗo net. Meɗen anndi meɗen Dongol. Yeah, merci. Dongol Tuuma ko DT Dongol Tuuma. Haray mi weltanike men grand. Ok, merci beaucoup. Haray, merci beaucoup, mon frère. Ok. Ok, donc, haray, vraiment, donc, min salmini jama on fof. Ok, Mister Moma, haray, toujours, en tout cas, il a préparé, quoi, bro. Parce que, miɗo yurmani, tu es chaud, hein, bro. Non. Da nga tàng de, Wolof Njaay di wax. Non, o concert ɗo. Non, boy, da nga tàng. Xanaa a welti quoi, en fait. Parce que ɓay a visiti salle on, ko no yiɗa. Ɓay mi visiti. Sérieux, ah, sérieusement, ɓay a naati ka nder salle, ko no yiɗa salle on, franchement. Parce que a ɓooyi argol Dakar ɗo, yaha stade, yaha Non, mi ɓooyi argol Dakar. Tu vois. Excuse-moi, hein. Mi ɓooyi argol Dakar. Kono ari mi suwaali e salle. Vraiment. Waɗo a sifa on salle mo mi yii ɗo. Parce que a yii salle on ɗon no wayi, maa ɗo. Ƴette on ɗon taw si. Donc, on prend quelqu'un en ligne, on lui dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Allô? Allô, oui, salam alaikum. Wa alaikum salam. No wayi, ɗon e jam? Alhamdulillah, no alaa to? Alhamdulillah, innde mon nden? Ko Mamadou Juma Sall, l'enfant de Leymiro. Non, yette Sall ɓe fof ko ɓe Leymiro. Mi anndaa on ɗum waɗi. Onon ko Leymiro tun jeyaɗon. Ane. Leymiro Waareya. Mi anndaa ko. Wallahi, Leymiro Waareya non. Voilà, onon yette Sall ɓe ɓe. Ah, men woni yette Sall ɓe, o fans club Mboma rek. Ye, faame la, fans club Mboma o. Ah, ko faala yewde taw e Kadiatou Leeluma taw. Hino mo ɗon, Kadiatou Leeluma. Ɗo de ya. Hino mo, allo. E Kadiatou Leeluma. Na giɗo am. Ah, ko fewndi e faandi? Alhamdulillahi, na alaa toon? A on hewti e jam? Alhamdulillah, min hewti e jam. E on accuɓe Guinée Conakry ɓe e jam? Ɓe fof hiɓe e jam. Ah, awa, ko enen fof wondayno ko capté Rasida ɗon, goonga ɓe a pooɗan mi pooɗe. Goonga ma, goonga ma. Ah, goonga. Wallahi. Kono woni ɗon e Sakoya fof ko enen fof nun. E goonga ma, an ko a fanjo am. Siɓɓe am ɓe. Ah, ok, ko fewndi noon, hewtino e jam? Alhamdulillahi. Awa, min faalnoma hiwde normal, ɓay noon Allah waɗi a ari. So Allah jaɓi, goonga ɓe ko a waɗay ko ɓurno ko ɓurɗa wowde waɗde ko sanngoya ɗon ko capté Rasida. Naam. O waɗana en ɗo kadi hanla ɓe ɓay fii ma ko dow. Inchallahu, merci beaucoup. Ah, haray mi fala yewde ɗon kay e mboma. E mboma. Ok, e mboma kadi, mboma kay mo ɗon. Oui. E mboma weendu. Fuyaari ndi no ɗo, ndi heewi ɗo tew. E an kan no alaa ko wole, ko an ko enen tappidi faro. E no ɗo ka o fuya. Tappidi faro, tappidi leymiro, tappidi fetowol, tappidi fof e fof. Est-ce que noon ɗo woni prêt kadi tappide Grand Théâtre? E ɗo ko mi waɗi prêt, ɗo kam min kam mi ƴettanima ɗo 100 personnes. E Fabela. Mi ƴettanima 100 personnes. Ah. Min kay miɗo tori on. Ah, miɗo tori on. Eyyi. Kala nananowo on yiyete mo yo charge téléphone on yaadon. Si on hewtoyi. Eyyi. En jooɗike ka salle, concert o fuɗɗike woni seeɗa, lannditela leer mo mi wiyon on. Wiyon mboma a wino hiɗa okki men 1 heure de temps, hara ko gamol tu wona yo men filmu. Lannditela on leer mi okka mo 1 heure de temps. Eyyi. Voilà. Ala problème. A tawa ɓe, a tawa fima ko dow so Allah jaɓi. Parce que aɗa anndi ɓe inna wo giɗo ma. Ko ya hollir ko giɗo ma kadi. Ay, so Allah jaɓi, ɗum ɗon ko affaire jamaaji ɗin kay ko woni wulde ɗo, affaire kaydi ko ɗum ɗo e ɗum ɗo, ta gooto hulu. Ah, ko Allah moƴƴi quoi. So Allah jaɓi ko Grand Théâtre ɗon, en tappa e ɗon han laaɓe. Guichet fermé, Grand Théâtre, ko ɗum ɗon mi décidi. Grand Théâtre, guichet, on anndi, e meeɗi hirde ka stade, e meeɗi hirde Douta Seck, e meeɗi hirde nokkeeli buy ga. Mais hari en hiiraali Grand Théâtre. Eyyi, wallahi, ɗon kay. Sa yii e ngal ɓe inni lan, ma mi arta kadi Dakar, mi wii ɓe si mi arta e Dakar kadi e ngal ko différent lieu, wona lieuji ko wowa jouede ɗon. Famɓe am ɓe min kadi lan duwa ɓe ƴawnude, hara na ñande be même lieu min e maɓɓe min jouata. On faami? Mbo men jokku ma yalta France 24 so Allah jaɓi. Ko en gooto grand, merci beaucoup. Merci, Mamadou Juma Sall Lemiro. Merci. Merci, Mboba. Merci beaucoup. En tout cas, yette salɓe men wonɓe Lemiro men fof weltanama. Donc, aray, oui, Mboba, aha, nane harre e question labaɗo, parce que gongo winɗa kon, donc la plupart, tu viens à Dakar, donc voilà. Ka woɗa jouer ɗon, c'est les mêmes endroits, mais cette fois-ci, vraiment, Grand Théâtre, c'est important, parce que nous, c'est bon pour les artistes. Donc, on prend quelqu'un en ligne, après on lui dit bonsoir. Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. No, eɗon e jam? Nala toon. No yaade seeɗa? Alhamdulillah, eɗon e jam? Alhamdulillah, inde mo nde, on ɗon nodde. Ok, haray ko Ba Amadou depuis Boune. Depuis Boune, non? Eyyi, Boune, Boune, Fass Mbao. Ouais, meɗen heɗi on, Mister. Jibinande DT. Haray mi wurike ɗon Mboma, ay onno, G Leluma. Kadiatou Leluma. Kadiatou Leluma, pardon. Haray mi inni ɓe ɗon bon arrivé. Ok, merci beaucoup. Haray ko siɓɓe Mboma ɓe kenkon ɓen ka bappu makko Sambo Bobo. No, garawul, garawul. Garawul, boy, garawul. Wa, nuyu naa ko bu baax a baax. Nuyu naa la tamit, garawul. Voilà, haray ɗo hannde noon, ɗo hannde safa, ko enen kafi safa. Ɗo kadi, est-ce que ɗo woni prêt ya en tafen Grand Théâtre? Ɓay ko kaalisigol, ɓay ko kaalisigol ko ɓeydo safa, ko ɓeydo safa kon e dongol tuma ko fof wari ɓe, mi ronko heɓude ma. Kono ɓay a tawi lan Dakar, mi heɓima. Ah, yeah. Har miɗo wulɗa, on ɓeyde Kadiatou Leluma. Awa, ino mo ɗo wulɗita e bimbi julde, si Allah jaɓi. Ok, haray bimbi julde on tañini ɗum ko haa yona. Nden ñande noon ɓay ko yette baaɓe taw, yaa toon e soulier de, yaade e pettu. Non, minen ko Mboma tawa ɗon, haray ko jantu won ɗo. Ka anndi problème on ko on to jiidira bandi ɗa wirtere. Kono nde ñande. Voilà. Sular kadi alaa sutura goy. Son keso on, ko son keso on, mo mi jantoto on ka YouTube. Ka, on jarama ayɓe. A ko ɗon. Voilà, haray mi wuri ka ɗon bappan DJ Bella. Ana hannde ɓe ko mi waɗi, mi yaali ɓe. Ɓe no suuɗi hannde kay, ɓe suuɗi. Ɓe yiyama. Voilà, haray mi wurike ɓe. Ko baabe an, ko kawan. Aɗa ɓay kaw, ala kaw. Ok, Mboma, haray ko gootum, haray ko haa yona. Merci beaucoup. Yette musidɓe men ɓe fof wontirɓe telen ka wonɗo, yo ɓe wonu prêt, waɗi guichet fermé. Mi jentike garanjo ɗo, no ina kanko waɗi 100 personnes. Min mi fankay. Wo sa tawi bey ɗiɗi no falli, mbaya no wullude, mbaya no fanki, wallu fankuma mban. Grand Théâtre, guichet fermé, inchallah. Nani? Inchallah. Entrée 5000 francs. Ala problème, koye gooto. Merci. Merci beaucoup en tout cas. Donc haray Missa Mboma, aha. Donc haray hikka hiɗa ari vraiment dambuɗa fans ɓe. Salle mo mi visite on. Dambuɗa fans ɓe ma ɓen Grand Théâtre. Parce que ɓay ɓe noddi lam ɓe inni mami ara Dakar. C'est pas n'importe qui, hein. Wona on ɗo jouata ɗo, hein. Oui. Ɓay ɓe noddi lam ɓe inni mami ara Dakar. Min ni e ngal si mi yahay Dakar, famɓe am ɓen ko Grand Théâtre ɓe amoyta. Yes, sir. Parce que ɓe yanganike lan e nder Dakar. Ɓe hebbinani lan concert ji e nder Dakar. Si mi ari tawi la même chose, kaka ɓe wowi arde ɗon kadi ɓe letto fiyam, ɓe arta kadi ɓe letto, hara no metti fi. E ngal ɗo ko ɗum si mi inni kam mi suwata ɗon, famɓe an yeru nootiiɓe wo nootiiɓe, ko yo taw on tigi no jooɗi ɓaari mo darde concert on. Très bien, wallahi. Hara na yo yaw o daro. Hara kadi clim no woodi kadi, no ɓuuɓi kadi. Hara clim no piide ɓe kadi. Yes, sir. Ɓe jooɗo ɓe ɓaaro clim no piide ɓe. Ɓe yiya noon ko hombo woni Mboma. Yes, sir. Mi daro mi représente la Guinée fop. Ɓe yiya ko hombo woni Mboma, weta mbimmi hara réseaux sociaux e téléji ɗi no mari ko hollira. Yes, sir. Hay wonɓe Grand Théâtre ɓen, hara na Guinéen ɓe ɓen, garduɓe ton ɓen. Lan deji ɗi ɓen nayi artiste meeɗi arde. Andi Wally en joui ton. Wally Seck, ouais. Wally Seck en joui ton, Youssou Ndour en ɗum a ɓen nayi ɓen joui ton. Kono ɓen tigi miɗo deji di samedi, ɓe landoto ɓeya promoteur ɓe ɓen, ɓen, ah, o artiste jo mo addu ɗon ɗo, hanki hari artiste meeɗi arde ɗo, mais o ɗo kadi ko artiste jo goo. Mais bien sûr. Parce que ko ɗum woni artiste jo. Yes, sir. Sa windike para, ko ya cikko. Ko a cikko. Bien sûr. Sa inni a yimay, andi no ton parti kam inni, sa yimay yimu fow nana. Sa amay amu fow hiya. Hande ko Mboma waɗata. Ay ka, voilà. Si tawi a windike tum para, sa hewti cikko jama fow hiya. Bien sûr. Sa naati Grand Théâtre, na aynata salle on no wuli. Ko ɗum haɗi ama. Voilà. Clim ko yer ka faalaɗa ɗo wonɗa e waɗde. Wallahi. No ɓuuɓi. Famɓe ma ɓe no jooɗi ɓaari, gooto wirna goɗɗo, mo kala no jooɗi no renti. Kala no jooɗi e jullere mum. Non, ala ko mi wola. Mi ala wolde e hunde mawɗo. Donc vraiment, haray, on félicite en tout cas les promoteurs en Alliance de la sous-région. Donc vraiment, ko haute dimension. Donc vraiment, merci beaucoup. Haray, kadi lelu ma nani ko mo ma explique ɗo, ko an kadi haray, famɓe ma ɓen quand même, iɓe prépare de, ah. Mais wani men non taw seeɗa, men ganda vraiment ko kadi lelu ma ni, ah, tigi tigi, parce que yimɓe ɓe no humpa ko moso ma no, ah. Non ko nge makko yi. Mais manan, mi anda ko honno, je sais pas, ko honno, mais manan da, mais ma ko min tigi wowli goy na goɗɗo. Acca, jooni a wolne men ɗon men nana. Hiɗi na fenande, kala no mari jeejeteeɗo. Wallahi. Yiɗi na fenande ja, mo yiɗi ma o ɗaynatama, a waɗaynuɗo ma o yiɗama, min mi yiɗa waɗanede dulla. Woni mara jeejeteeɗo. Selli ko gonga nani, mo yiɗi ma o aninima. Ndeysaan. Yo DJ Jawo, mo wañima o ɓorta ɓoggol, giggol ko giggol yoɓirte, min na mi waɗanteɗo dulla. Awa memaɗa, memaɗa, a heɓali ka faalaɗa. Awa jokkaɗa, jokkaɗa yo Jawo, a jokkali ka jokketeɗon, sina ɗum giɗo goto gaynayi. Awa walo duɓe o ɓe haldu. Jokkan walo ɗen. Awa nene goto yo, min jemma bonata mi jonna. Yes, I. Selli ko gonga nani, walo duɓe o ɓe haldu. Clip o ngon yar, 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 yar. Eyi, on tuma, en tout cas, yo jamma on prépare o. Donc, haray bimbi julde, si Allah fof jaɓi, si woni baali ɗin hirsama. Donc, voilà, vous vous reposez. Donc, bimbi julde fotte en Grand Théâtre, haray teddungal e respect no woodi, en tout cas, Kadiatou Leluma, kañum e Mister Mboma. Donc, haray vraiment, Mister Mboma, il y a, c'est-à-dire qu'il y a un fin. Donc, tour de table wonde wadde, après waynodire. Donc, haray honɗum maranda famille maɓɓe, honɗum wiyata famille maɓɓe, honɗum wiyata jama on, tous les fans de Mboma, en tout cas, bimbi julde au Grand Théâtre. Famɓe Mboma ɓen, min mi haalni ɓe. Piiji ɗiɗi miɗo fodi ɓe. Grand Théâtre. Ceinture mo mi moƴƴinta on, mi yejjitaali, mi firtaali. Ceinture on, voilà. Ceinture mo mi moƴƴinta on Grand Théâtre. Non, mais attends, ko to moƴƴinta mo ko Grand Théâtre, walla ko e addor mo? Mi moƴƴina mo ka suudu, mi naɓora mo Grand Théâtre. Si mi yaltini mo, mi fonti jama on fof o haawoto. Ceinture. Mi watta mo ka pantalon, mi penga kay, mi ferma ɓe tawa way tawa ko ceinture mo africain jo moƴƴini. Yes, sir. Hara ko min kadi moƴƴini mo, artiste jo hay gooto mara si fon ceinture. E 1 heure de temps kawre podium, hara podium wangal no laaɓi. Fii yo jama on heɓu ko filma, heɓa ko ndaara bimbi ka téléphone ji mum. Miɗo fodi jama on ɗiɗo. Ko heddi kon, no e junngo an e junngo famɓe ɓen e sereeji ɗi. Inchallah. Yeah. Ok, merci beaucoup, aray, Mister Mboma. Donc, Kadiatou Leluma, an kadi aray honno ɓetta ɗo waynodiren. Jonne rendez-vous, inchallah, bimbi julde au Grand Théâtre. Alhamdulillahi Rabbil Alamina, DJ Diawo. Aray min miɗo tori jama on fop, rewa o ma o, e hewtugol Grand Théâtre, bimbi julde, yeeso ittay kumpa. Voilà, haray meɗen habbi jama on fop, yo nooto men bimbi julde. Mi waɗay ɗo nde ñande ko luttete filleede. Grand Théâtre, inchallahu, ɓe heɓay ko ɓe sifo. E hara na wiigol kaari piwno kaari ton. Ko yimano haa moodi tigi tigi on tawi no laba. Yes, sir. Menen ko ɗum ɗon men mari ko min wolana jama o. D'accord. Vraiment, haray, merci beaucoup. Haray, men weltanike on. Merci en tout cas de votre déplacement. Donc, haray, Jama TV vous remercie. Donc, haray, men remercie tout le monde, tout le staff. Ok, Mboma, haray, on mi salminta. Waynodiren. Ɗo famɓe ɓen fop salminaama. Ɓe fop mo kala ka woniri ɓe salminaama. Ɓe anndinaama kadi yo ɓe préparo, meɗen pari e ngal ɗo. Voilà. D'accord. Natan ka nene. Ndeysaan. Natan ka nene. Natan ka nene. Mi falama yaade. Ndeysaan. Nene yo, nene. Nene Jaara, mi heɓata wa mooɗon, nene. Nene mi yejjitaali ɓe. Ko feere woni yaajiraali lan. Sago an on, nene an tampatano. Merci, rendez-vous bimbi julde. Merci, Mboma. Donc, merci, Kadiatou Leluma. Waynodiren. Donc, encore un, on ɓe toon, on salmini on jama on. Ɗo haray mi salmini jama on fop, mi accaali, mi alaa lintude sakko woɓɓe inna mi falji innde maɓɓe, ma mi falji yettoore maɓɓe. Haray bimbi julde on, inchallahu, meɗen habbiiɓe ɓe fop maɓɓe, men hiwrike ɓe mo bee kala wonɗo men heɗaade ɗo, kala hiwriiɗo men, kala faalanooɗo men hiwraade kadi o heɓaali feere, haray fop muɗum no weltanaa, no habba bimbi julde donkin, inchallah. Yes, sir. Merci beaucoup, hein. Merci Kadiatou Leluma, merci Mister Mboma, merci à tout le monde en tout cas. C'était DJ Diao dans l'émission. Merci à DJ Bella Jolie. Merci aussi à Prési Malal, donc merci à Safiatou, merci aussi à Billy Boy, donc merci tout le staff. Donc on vous donne rendez-vous bimbi julde on to woni wadde en tout cas, donc ɗum ko Grand Théâtre, haray men habbi jama on fof. Un concert en tout cas multidimensionnel avec Alliance de la sous-région. Haray men salmini tout le monde. Quant à moi, DJ Diao, je vous donne rendez-vous samedi prochain. Merci, bye, ciao.